بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب عش حياة العلماء وقرأ صنوف الكتب ودم على تواضع لا تفتخر بالنسب كفاك أن تخرج من دنيا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. bandiraɓe julɓe musidɓe tedduɓe on calminama, on jurama, on ñaganama Allah subhanahu wa ta'ala moƴƴere. En garti e yewtere meɗen nde mbaɗaten kala alarba kala e oɗo programme men biteɗo yeete. bandam en heɗen darino e yewtere meɗen ɓendune yoga e masalaji ɗi gandanɗa heɓe kimmini gurdam julɗo o gandanɗa hoore maɗa jowti koye salliga. bandiraɓe sehilaɓe en jokkat tan masalaji meɗen. masala gadiɗo mo gandanɗa hoore ma heɗen hen kaala woni neɗɗo o si tawi woni e nder juulo muɗum homo juula ha ɓoye siftori wondene soɓe homo mudde ɓandu muɗum, walla soɓe ne moddi e wutte muɗum, walla soɓe ne moddi e nokku omo gandanɗa hoore ma kambo dari homo hen juula. si ɗum waɗi bandiraɓe sehilaɓe, neɗɗo o e hoore muɗum ne yiɗa o taƴa juulu o taƴa juulu o mo gandanɗa hoore ma kambo woni si tawi noon ɗum waktu o wonani mo gandanɗa hoore ma kombo faaɗ. si andi wondene si taƴi juulu o si arti tawat waktu o daɗi ɗum, tawat waktu o yawti, on saa yo o jokkit juulu muɗum tan o juulda e soɓe he. saabu e madhab el imam Malik rende waktu ɓuuri rende gandanɗa hoore ma kam woni laaɓal. bandiraɓe sehilaɓe, si tawi noon neɗɗo o siftorani wondene kam soɓe no modduno e ɓandu muɗum, walla no modduno kadi e wutto muɗum, si tawi o siftorani yeehi ha gandanɗa o silmini o diwi siftor wondene kam kay ndeketi naane soɓe no modduno e wutte muɗum, walla no modduno e ɓandu muɗum, on saa kadi ne yiɗa o fuɗɗito juulu o, bimana o fiilo juulu o juula kadi laawol goɗgol. si ɗum noon si tawi kadi waktu o mo wonani waktu paɗɗo kadi, saabu en kaalino nane wondene waktu rende waktu ɓuuri rende ko gandanɗa hoore ma kam ɗum woni laaɓal. bandiraɓe sehilaɓe, ɗum so en kantini ɗo masalaji ma en kaal seeɗa e ɓuure salligue haade men naatan salligue honɗum waɗirte e farillaji ɗi. bandiraɓe sehilaɓe, nelaɗo sallallah alih w sallam a haali e hadis celluɗo o wi wondene leñol muɗum yawmal qiyama ɓe garat ñalawma darga heɓe gondi ko gandanɗa hoore ma kam no wiyete buuli, ko wonata ko e tinde puccu. hina heeɓe juuɗe mumen ne danwi, jeeso mumen ne danwi, kala ɗo gandanɗa hoore ma ndiyam salligo no rewatno ɗon kala, ɗum woni ko gandanɗa hoore ma koko ranwi. wadde ɗum hina jeeya e ɓuure salligue. kala mo gandanɗa hoore ma haɗa salligotono e oɗo aduna, sika yeehi yawmal qiyama, on salliga kambo wonata seeɗa ma, on salliga kambo waɗata lampuji waɗa lumineuse gandanɗa hoore ma kalaɗa nelaɗo sallah alih sallam soynima ma andu an de wondene ko leñol nelaɗo sallallah alih wa sallam jeeyeɗa. bandiraɓe sehilaɓe, ha joni e ɓuure salliga nelaɗo sallllahu alayhi wa alihi wa sallam o wi hono wiyete kadi kala mo gandanɗa hoore ma haɗa yiiɗi Allah momtatma baktuji ma, ɓamtanma ko gandanɗa hoore ma kam ɗum woni darajaji ma, ya hono wiyete kadi ya salligto, ya hewat ko gandanɗa hoore ma haɗa salligo. on en janggui e tarikh wondene Bilal ibn Rabah nelaɗo sallah sallam guila naati aljanna nani toon kosɗe muɗum, kosɗe ɗe ala ko nani toon guila namni Bilal wi ɗum min de salligam meeɗa taƴ si wona ko gandanɗa hoore ma mi salligima, kono mi salligata si wona mi juuli darɗe ɗiɗi. bandiraɓe sehilaɓe, so ɗum ɓenni ɓuuri ɗe gandanɗa hoore ma heɗe goni e salliga koɗe kewɗe, saabu ko ɗum feccere e lemanegal. nelaɗo sallah sallam haali ɗum e hadis
salliga kadi hena jeeya ko gandanɗa hoorema so neɗɗo waɗani ɗum wawata julde wadde ɗum ɗo foof ɗum holli tan ko wondene salliga kayne heewi ɓuure kono heɗen mbawi darɗo tan ha gongol siko waɗi garten jokken e yewtere meɗen natanen ko gandanɗa hoorema kam ɗum woni farillaji salliga hono salligorte wadde bandiraɓe sehilaɓe en dar